assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴewɓe Pinal TV bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo kalden hande e gugga wondumiɗo wiyeteɗo tanti Oumou SANKARE jaɓuɗo notade noddago Pinal TV hande duka sen min jewtimo dow majjun e dow majjun du so Allah jaaɓi hande miɗen annoyi gajodirde mon kabaro e nehare sukaɓe hanken e hande hono worri e sukaɓe hande hoɗum yanduno hanken ko waɗete hande hoɗum fuu woni e hande mo mbiɗen o nehare ndenno kabaru muɗum mi annoyi gajodirde moɗon hande so Allah jaaɓi hono kanko tanti Oumou SANKARE miɗa miɗa fay goto dullanaymo kanko e inde makko joni e yiidemo saabi ɗo pulaku wiya e ɗo fulɓe jiyete fou omo tawe toon ndenno bisimilla maɗa tanti Oumou SANKARE sanga Madina Tall mi yetti on sanne e noddago moɗon ngo no wirɗani miɗa wiya Oumou SANKARE miɗa jeeya bankas e no wirɗani ne'are keñande e ne'are hande needi yo kujje ko suudu baba waɗi yalla e jonde ana wooɗa yalla jonde ana feewa ɗum woni hoɗum ko ɓe fiyan dabare de hono sukaɓe immorto e miilo meɗen needi yo hawrunde kujje fa ƴeewa hono jonde suudu leñol e ngendi jooɗorto tawa baasi fo wala ɗum woni koro needi e hoore mum d'accord donc tanti Oumou SANKARE hono jiiruɗa needi hande mo mbiyeten hande o needi hande mawɓe woɓɓe wiide neetro ko tan woodi hande meɗen tewta yaafa e ley haalaji ɗi sabu ka haalan tiiɗi sanne needi hande ni goto fof ana wayi hono noon ne an hoore mum tan ɗum waɗde so ana wawi wi'ede hande needi wala neɗɗa ko ɓuytike ɗum waɗi de so worruɗen ni hoyuɗen hulaɗen kiilaɗen nenno joni ko woni joni an e hakkille ma ko sendi needi heeñen e needi hande mo gonɗe e muɗum ɗo tiyabu maɗa Madina needi keeña wona goto ne'ata suka en tawi e pinal meɗen so ɓiɗɗo rimama woɓɓe wi so jibinama wuro fuu sewto wuro ngo fuu warta laɓiru muɗum saabu ɓinguel ngel yo ɓinguel wuro ɓinguel ngel yo ɓinguel ngendi ɓinguel ngel yo ɓinguel laamu moɗo ɗum ni leydi moɗo ɗum waɗi so o wari fuu sewngo huuɓan ngendi ndi fuu mani heeɓi ɓiɗɗo e jeehi lamuru goro ƴakke jale weltane fa wooɗa du'awuji waɗe so ɓiɗɗo o mawni omo mawna omo holle ko haɗete ɗum ana wooɗi e men ɗum wooɗa e meɗen so waɗi ko boni fayle wuro to so goɗɗo yii omo andi yo ɓi wurono o haɗan ɗum na o fii ɗum so omo foti fiyeede fi goto lamdata ko waɗi goɗɗo fu ƴamata sabu de a tawan inni ko fii o na abbi ko goɗɗo fii o aɗa ande babbiraɓe ana heewi inniraɓe ana heewi hande ɓiyam babban innan ɗum waɗi de so hande neɗɗa ko ngu ɓuyti needi ndi kay eɗen wawi wiide wala jaati tama hande mo ley haala ma kana hollita wiide joni neɗɗo suusa intude suka goɗɗo no gonga sa a wi fa halna suka goɗɗo hande mani a waɗi ko boni mi fiye joni talkoto laamu taweten cuuɗi ma so Allah wallay ma jaati a natan kaso bangal muɗum ɗum wadde so goto fof ana herta hoore muɗum saabu ɓiɗɗo o eɗen andi du ɓiɗɗo yo ɓiɗɗan yitere mi anda sallah aɗa faama fulfulde ande ɓiɗɗo yo ɓiɗɗan yitere sa fonni ɓiɗɗo no fotini fuu gasata sona ɓiɗɗo waɗa ɗum hakke holla a halfinaɗo ɓiɗɗo o
wuro ngo yo kalif halfina ɓiɗɗo o ngenni ndi halfina ɓiɗɗo o leydi ndi woni ko halfina ɓiɗɗo o so ɓiɗɗo boni tan bonam ley galle to tafo galle o wasan neɗɗo lobbo ngenni ndi wasan neɗɗo lobbo leydi ndi wasan ɓiɗɗo lobbo ɗum waɗi de so yimɓe fof ana renta ana ne'o o suusa wadde ko boni so goɗɗo yiya de so waɗi ɗum ɗo ka hande ɗum kay yalti fa laaɓi ɓiɗɗo o ɓurnama an rimuɗo o an jibinɗo o jaati a memata suko ma a fiyata ɗum a hollata ɗum ko tiiɗi fuu sona ko weli suko o ka an wiye suko anda ko wooɗi e mum suko yo loopalno keccal so eɗen wawi wirude ni suko yo loopal keccal kambata hoɗum saabu loopal keccal woni ko wawɗa mahude maha hono no yirruɗa laato ni saabu ami loopal keccal joni wona so loonde yiɗɗa moƴƴinde a waɗa so bulkuna ko jiɗɗa he fuu a waɗiranno hay suka noon worri to so haaɗi tan ɓiɗɗo o so yenni mawɗo waɗa hono wala basi o suka wona sono o holle sukaku mum ɗo haaɗi meedi ndi ɗo fuɗɗata ka ko waɗi fof ana wooɗi bawarankoɓe ana haala ni denge baba koma nayi abi en pommine ere folodila nden no suka wuro fof hani entude ɗum ka ko yoppuɗe entude ɓiɓɓe men ɓe fa wuro fof enta ɗum ɗum reso bonni sukaɓe ɗum kay arande peƴel gotel e ley ko waɗeten joni tawi waɗatake arande nam joni ley haalaji yimɓe ɓe mbiyan joni so suka boni fuu tawa inna noon tan inna tan indete ko woni darde babbiraɓe na est ce que réellement ko sukaɓe e boni hande ko sukaɓe jaati immori noon na saraɓe jaati woni eɓe daraki darde muɗum nde madina ɗum fuu ɗum won hen sukaɓe ɓe fini eɓe feeri arande suka hollete no ekkitirte haala ni no ekkitirte yaadu no ekkitirte hono ƴewrata a ƴeewata mawɗo e gite mum so mawɗo an halde e ma a wiyan turnu gite ma saɗa halde e mawɗo a wolegu ma mawnata e ɗum woni haala ma hana towude fa daɗa haala mawɗo fa ɓura dow haala mawɗo nden ɗi fuu woni ko wonnete arande ka hande no wiru mami nini wiye inna ɓe wiide ƴiiƴan hoore worata dande no inna o kañum jibini inna o hani tawede le cuuɗi to entere nde sembe gollal ngal fuu e dow inna o fawi ɗum ndesan wiye inniraɓe tan saabu inna kay ko iwum laati fuu so wooɗi kay tan babbo o fiyam ɓernde mum ka so wonno oñiri seeɗa tan inna tan niya inde mum bonata sabu de ƴiiƴan hoore worata dande joni ko sendi sukaɓe hande sukaɓe e hanke sukaɓe hande ɓe no wirumi ni ɓe fini ɓe feeruɓe ɓe fini sabu mi yii ley nate haaloje wiyeteɗe vidéo ɓe wi so debbo hamili fuu heddo aɗa haala en temps ɓe wi sugo ana nana minen kam min jangga min yetti toon sabu dogotoroɓe wawi andude ɗum fuu ɓe ɓami ene arande so debbo hamili jata ana yaago wiyede hamili suuɗan sabu ɗum e ɗum waɗi e neesu meɗen o ɗum yaagede no ka joni ɓiɗɗo o haldeten gillale reedu to o tilo omo yalta omo tamine ko ɓe wiyata to nate ɗe yaltata ɗo machine ŋaji holloji ɓinguel keccel ɗum hani fijurde tawa inna jaati gueɗo mum wala hen kase o lennan ɗum dow sesiji maɓɓe laamuji tan heddoɓe watta écran ɓe wi écran ɗum woni machine ŋaji ittoji nate ɗe vidéo ji gilla ɓinguel ngel taykinta ko woodi fa o wara o anda ɗum haalata ɗum waɗata nden noon gueɗo inna o ana ɓoyti hen sanne sembe gollal ko hani hollude suko o fuu heewata sanne
babba ne ana miile babba yehowo tewtoya wadda babba yo kordollana aɗa andi kordolla la fourmi sabu kañum ka yahan tewtoya ñandu e ko nandi e muɗum hawalu ko wardata e galle fuu babba tewtoyta denno sembe entugol suka wala e gorko sanne ka so o wari omo hani tawe o heɓa wakkatiwel so ɓingel gorel e dewel fof fane e maɓɓe mawnude de sende golle ɗe sabu enen ka en senduɓe golle ka joniɓe ɓe wi golle debbo wala golle gorko wala ɗum ɓe kollete tawa ɗum woodi de sabu wona ko gorko waɗata fuu debbo wawi wadde eɓe haala ɗum ko musumaniga barate camaniga barate ngoɗum mbinde par ce que na fora sojo sisa e dow ko bawrankoɓe halta ko ene wawa ɓamde debbo wawa ɓamde tuufeje noon debbo ekkitaka fiwgol tuufeje noon ka so suudu ana ñiɓe o wadda ñiiri o defa ñiiri o wadda ndiyam o fitta nokku o silmina hoɓɓe ɗum ka omo wawi ekkitede ka so suudu ana ñiɓe tuufeje ɗe fiwgol mum e ko nande e muɗum loociɗi e ɗum ko karsaje ɗe fuu worɓe ni watta so en mbi en sendan ɗum tan jonka koɓe fini ɓe feeri ko yo nate haaloje ɗe vidéo ji ɗi e téléphone ngaji ɗi woni ko feerini ɓe gilla ɓe fota e ferde denno ɓe sendata ko ɓe fini ɓe tawi ko masi o holli ɓe toon ɗum ɓe immiditto hay inna o du sabu ɗum fii kesum wiya ana wooɗi aɓe dendigi aɓe de ñeeyele a ñeeɓe yele ka si jumema a ñeeɓe ñeesi jumema dow hoɗum woni ko o jangata leyɗen nate ɗe ko halnata o ko hoɗum nafa muɗum hoɗum woni e makko tamana haala fina tawa makko na ana haala meedi lobbiri ko o hoccatana tama omo senda ko masi o halta ko nate ɗe halta a tan nate ɗe na ana daɗi hakkille makko na o yottaki toon na o ƴaɓɓiken toon ka no o yirata ɗum ni a tan ana wela o fii kesum ana maja ana suka ana yiɗi ko jalbata fuu ɗum woni suka joni ley haala ma ka haali haala machine ngaji joni ko mbawɗa e haalande na ko woni yiyandema dow saraɓe hokkoɓe sukaɓe maɓɓe téléphone en hono a tawan suka fay yottaki duuɓi e joyina duuɓi jeegonayi a tawa ɓe jogui téléphone aranel fuu e miilo an eko yi'umi ley tayka jogiiɓe téléphone lawɓe ko ɗum bonni ko ana ɓuri ko ɗum moƴƴini go'o tan ɓe naywi ditta e gite sabu naygu téléphone o ana mawnini gite maɓɓe téléphone o du e annda no ɗum moƴƴinira wonko ɗum moƴƴinira ko gollata banngal calɗi ana bonna calɗi so wona noppi e dow hakkille o du e ɗum moƴƴina ka nafaji ɗi woni hoɗum sona nafa o kay en ɓeydiri kay gollirgal ka nafa muɗum wala e sukaɓe sanne mo duuɓi 5 andan nanomo e ñaamu mum no min kay miɗa wawi wiide ɗum kay nafa muɗum mawna e entu e needi e ne'ude suka fay seeɗa joni accoɗa hakke somi birfitike seeɗa hoɗo duuɓi 30 caggal joni ko yannino wakkati muɗum ko yimɓe e nangori juuɗe ɗiɗi joni ko yannaki ɗum joni ana woodi e jama o fuu e miilo anni ko yanni arande yannaki joni min ka e miila an yimɓe natunori sanne fotuɓe ɓamanuri ɓe fota ɓamanuri ɗum laati ken cuuɗi ɗum laati ken enɗam ka a tawan neeso o walda e miilo an ɗum woni sembe muɗum sabu won nokkuji goɗɗe sukaɓe pamarɓe so tawi mo duuɓi ɗiɗi e seeɗa en eɓe pija ɓe ɓoyata fe ɓe kaɓanno
misalu so ɓe kaɓi fuu gotel ngel so fii oto fuu on wullan taw o ƴatto ɗum kecce kecce o ƴatto hononke makko kecce kecce so mi yima kecce kecce nano mbimi fuu an faama yennore heccere o yennata na innirare na abbirare a tawan saraɓe ɗiɗon ɓe fuu mawraɓe fuu wonɗo ɓe fuu ɓe jala mani aya mani yenni o fa nayi jonde yimɓe fuu jala suko sa holli ɗum o haali goɗɗum a jali denno wona ko naawi wona ko naawi sabu so wonko soko naawi fuu on wakkati ɗon e ɗon so tuubo ɓorni so saayo ɓorni a ittan loocol baggol fiya o fa kanko ɗo hibba fa o anda o ɗum kay jaka ɗum hana haalede ka so suka yoppiɗama tan so o yenni jalon so yetti jalon nden o anda ko o waɗi ko est ce que omo wonna ko boni tama omo waɗa ko boni fe kanko e hakkille makko o watta ko boni ko woɗi taw moƴƴinta nden o kay sawrata ko no safari wala e muɗum no immirton noon tan voilà e dow kasen sukaɓe hande arande a tawanno suka suusa no fayi yiide e gorko ka joni a yiyan sukaɓe rewɓe ana darri worɓe sella ko mbawɗa haalande men seeɗa dow majjum madina tal wona ɗum ɓe wina ɓe wi ƴoñƴon ana fuɗɗo dudu enen fuɗɗini ɓe ƴeewude ko ɓe hana ƴeewde enen jaɓi ɓamede hawra kalaɗo so en fof e natanori nesumen wona gotum no wirumani o ƴattake mani mawɓe ana jooɗi jali an fe so a yiya itto e kaddule maɗa yaasi wala bas hono ɓen woni ko heewi e meɗen sona ɗum arande suka so mawɗo ana wara e laawol suka o darton o yoppa laawol à 100 métres sabu mawɗo warta joni mawɗo so ana wara fof mawɗo yoppata laawol de suka wello fuu e needi ndi e kañe e ɓamude ko walna ɗum natude e ko walna ɗum sikka ana woodi hollaka du ɗo hanɗa darade ɗum hanɗa wadde so mawɗo ana jogii dongal nanga so mawɗo ana haala leyna haala maɗa so mawɗo ana halde e maɗa tourna gite ma so a hollaka ɗum fof hoto antata madina wona immi ditton noon na min kay ɗum faamumi hen quoi ɗum niffuni ko faamumi hen joni sabu ɓe acca hakke yaage o ko timmi ɗum de kasende go'o kay ko waɗɗen fof no woodi sukaɓe ko waɗi fof no woodi haal waɗete joni ɗum hollete soko anda suɓade ko woodi e ko boni sabu hollaka o immidi kenno so immidi ken o yaw winda foy ɓe winda inɗe maɓɓe e dow télévision ji ɗi ɓe wiyan numéro min mani mo mani miɗa haaja gorko arande fe so a mayiranno a ɓamataki a wiyata ɗum kayno tama ittan nelaɗo wiyade min miɗo woni suudu babban to waron ɓamon ka ana waɗe wattaki ɗum yo yaage no wattaki no arande no ka hande fe so inna e baba haajaka ɗum yiɗa aɗa andi a suusa wadde le galle moɗon sa yi a waɗi e téléphone maɗa a yoppi hen fe inde maɗa wawi suuɗude babiraɓe ka andano ka sukaɓe ana andi ko en anda ko mawɓe anda hande banggal machine ngaji ɗi kay min kay e miilan tan machine ngaji ɗi yo gollirgal de ka sa famay no gollirta tan ɗum ɓeydina en bonde e rafi yaage e rafi andude pinal meɗe e dow sayaji joni ko sukaɓe ornotone sayaji ɗina fof woɓɓe yiira woɓɓe ɓe sikkanno ko ɓen ko woni ko wooɗi ɓe yaagiro ko maɓɓe ko ɓe fini ɓe tawi ko kay ɗum ɓe ɓorni fane maɓɓe mawnude no fane maɓɓe yottade heɓude téléphone no fane maɓɓe yottade yiwde télévision no ɓe sikkanno ko goɗɗo ko janani ko ɓuri wodde sabu ɓe hollaka siinaka hay ɗum woni darja ma e dawla ma
fina tawama o ɗum woni inde ma ɗum mandirteɗa ɗum woni darja ma sa andinaka ɗum fuu darja goɗɗo woni ko holleteɗo ñande fuu ɗum woni ko ƴeewata gilla a faamay fa faama ko ɓe wondi nden ɓen yiɗata so mi ɓami misali joni tan joni sa a heeɓi ɓinguel ma a yi a hokki mawna debbo wonɗo fa leyɗe on entata ɗum tama suka o no o yiɗirta oto ni o yiɗirten noonna o yiɗirtama noonna saabu taguma foyi walda ko oto watte e makko ko ɗum taw andi ɗum taw jaɓata ka an kay ko wonduɗa fo o wiya min kay mi hollaka ɗum de ɗum kay a tawan ɗum ana metta o jaati voilà c'est des choses comme ça. Ok. Joni ko mbawɗa haalande kan réellement dow nafa jande nafa école joni e nehare sukaɓe. Arande tan école kay yo nokku kawjo e timmintinde needi suka sabu suka fuɗɗata ne'ede l'école no to jibina to needi mum fuɗɗata l'école kay ɓeydan ne'ude tan arande nde mene wakkati amen nde jaati nde min fuɗɗi nadde l'école nde a tawi min heeɓi kay wi'ede saɗa jawta mawɗo fuu a tournan guite ma so jawta ɗum sa yeehi l'école to fuu ɓe honno ko wiyete tesco ɓe landa toon so weeti hono wiya toon cuuɗi mi walna inna mi walna abba hay den o wi ɗodu no wiyete wi'ani den ɓe ɓeydan ne'ude sukaɓe ni keña kay suka no ne'ira fuu nde wari école ɓeydanten faa wooɗa ka hande ɗum ndu yalti ɗum ɓuytiken faa ana hulɓini hono hen sabu de janginowo o kañum woni jaltowo jangowo o kañum hulata ɓeydi suusude sabu arande nde janginowo ma yo Allah mano so janginowo ma wiide ɗum toto wiyete sa wari cuuɗi a holli tata so abma wiide ɗum tata windiga o ɗum de mise an haali ɗum toto wiyete denno ko mise haali tan woodi ɗum tan jaɓete ɗum woni eɓe hooli hoolare naati hakkude suka jangowo o kañum e janginowo muɗum ka hande nden hoolare yalti sabi janginowo o kañum wiyata ana haaja suka o holla ɗum du wiya mani sa jaɓay kam a yaata yeeso sa jaɓay kam mi waɗiten ni mi waɗiten ni hulɓina o fa jonkay o jaɓa feeso wona sago makko ɗo to haalte fa saraɓe mata fuu a tawan bonanda waɗi nden no arande sa hawri e janginowo maɗa ñande mum ka mayino e janginowo ma hawro e boli feeso a nelaɗo feeso sarama nelima luumo sa hawri e janginowo ñande mum a ñallaɗo wulla tafo fane ma yaade l'école janggo a wiya a boni a hawri e mise so a yeehi du mise fuɗɗan gollal muɗum ngal fof an o wiyata mani halnan ko winduɗo e hecci keña sa haalay ɗum a fiyete a haɓɓete a waɗeten fuu ka homo haaloyta cuuɗi feeso fiyaɗo fa lammuɗo a haalda ka hande janginowo so fii bas jangowo o so yennan janginowo du kañum du ɗum fuu ɗum wontum hande ɗum jiiɓiken ni faa mi anda hono jittirte sono so Allah faabike sabu mo waɗɗa suka muɗum feeso jahiɗa e mum tan ɓe wi ande ɓe noddeten laamu convocation waran tawe wiyama a fii suka o na a yaagini suka o le classe jangirde to suudu jangirde to ndenno laamu wi waran notoɗa so Allah walla ma jaate an ka a yaltan e jangingol fe ka suka o nattete école to yoppeten l'école to ndenno wona boni ɓe jangowo mo rewata mabba muɗum heɓata barke jande mum hay ɗum wonto hande nden noon somin tawiguiti joni seeɗa ko mbiɗa ko fou
nehaare sukaaɓe hannde e junngo hoɓe hen boni bawɗen wiide e junngo hoɓe ɗum bonina eɗen waawi wiide e saaraaɓe ɓe sabu so suka o suudu baaba haanno marde ɗum so a wi an tan ɓiya tan fartoma to bonirta fonno sabude so suudu baaba fof ne'i suka walla waawa bonde yiiɗo mo to boni fuu ittanmo e to boni ɗo o bonatama ɗenno saaraɓe ɓe ni no gorko e debbo fuu sabu a wawa wi'ede du tawa debbo tan ne'ata olle suttono gorko o feeso gorko wala cuuɗi wonde wartata cuuɗi kayno tilay saaraɓe kay hayba ko joomum yaɓɓata eko haalata eko moƴƴinta fof seeɗa kay ka en yiɗi sukaɓe fa nandi kamɓe woni ko jibine enen jibinoyɓe kas ɗum woni baasi o jaati tanti arane sa tawi gitiga tawanno iniraɓe cuuɗi tan goni ɓe jaltata ko heewi tawa worɓe so yalti du wakkati wartugol cuuɗi yettima tan ɓe gartan cuuɗi hande wakkati mo gonɗe muɗum o a tawan debbo na golla gorko na golla wona ɗum wi'an wimi wona le brassage parce que il faut que je dise ça pour que fama wimi en fof en lombonori en waddi kulle kese gollirɗe e nokkuji meɗen e gure meɗen nden en taƴiri du giɗen ɗum ɓuri wodde gorko yalta tewtoya debbo yalta tewtoya suka o kanko tan e hoore makko ko waɗi du fuu na wooɗi so mawniri noon ana wayi honno gaŋaare heccere ni de so ɓooyi wona ŋaɗan so ŋaɗiri no wona timmi no wirum no c'est une motte d'argile sa wawi a moƴƴintini no weldima no jama yiɗiri ɓiya so yoriri noon so ŋaɗiri noon aduna fof yiɗi ka so ɗum yoroy acca hakke so ɗum yoroy a wari a wi a wayltowo sa sowna e kasen kay ɗum ne wawa laatade est ce que nde ana moƴƴino nde ɗum de so ɗum fuu ɗum sa kañum tan saaki hande kañum ɓuri hewde e meɗen e ɓiɓɓe men ɓe joni ko mbawmi landade ma est ce que ɓeɗen mbawi wartude ne haare ƴaɓɓiɓe sona so tawi en taƴori ko ƴeewete e ko gollirten ko wooɗa e men ɗum fuu ɗum bonade ko wooɗa ko so en wawi en sendi tan ɓeyde ko arande onon wiyata ko hanki ko arande ko suɓoɗe wawi subtoɗe ɓeyde e ko wonda hande ko wooɗi hande ko nde kay kuuɓe ɗe e kaaƴe ɗe yalta ana wawi sendade ɗum ka tama hono no jama o haaldata hande ni ɓe wala wakkati muɗum ko tantu buluble goto fof faayowo to faayoɗen fof to dartoɗe ɗum kay landide eɗe hoto fawɗen fi sabu on n'est pas en train de discerner ce qui le mal au bien ɗum woni koro haala ka en andita e tafum yalla ko wari tawi en ko fuu woni ko moƴƴi e men de so yoppuɗen fina tawa meɗen ona hono ɗum worri tama joni eɗen wawi hallude ɓe fina tawa meɗen on ni worri en jokka ɗum yoppen ko fini tawi en ko e ko wari tawi en ko homo haaldata ɓe wi ɓe wala wakkati ɓe hettinano e mawɓe ɓe wala wakkati muɗum nden ɓe yehoɓe tan hoto ɓe daroyto Allah andi joni ko mbawɗa haalande sarraɓe fa han yalla e neesu o fay so laataki hono no keŋen ni ka sukaɓe hande ɓe anda ko moƴƴi kañum e ko boni ti awa madina wiide tan goto futtinno ana wiye joni sa fitti dambugal ma banda fitti dambugal mum ngendi ndi laaɓa
a moƴƴinani kam a taƴori arande en fof hani entude sukaɓe meɗen so wuro gure hewɗe faami ɗum tan genni ndi faama dañan ko faami so ɓooyoy dañanno ɗum wartiri en dardan yimɓe ni tinno ƴeewa wirfo caggal seeɗa hono ko woodi e men ko hollen ɓe ko tirsi ko du holle miɗo miila so ɗum waɗi fof dañan ko ɓoyti sabu laamunkoɓe du ana haani haldede laamunkoɓe woni hoɓe waddoɓe nate ɗe ƴeewe nate meɗen fina tawa men fina tawa woɓɓe ɓe yoppe sabu ɗum fina tawa woɓɓe noon so eɗen wawi wiide ni wi en raneɓe nan mi anda hono ɓe haalirte so heɓa faama ko yimmi ko fina tawa maɓɓe woni ko ɓe hollata en ɓe janjina fa janja ɓe watta lamɗa e dandi hoɗum saabi ene en ɓamata fina tawa meɗen janjine fa janja hollen wiyen so wona ɗum fo en yiɗa goɗɗum laamunkoɓe so jaaɓi ɗum tan joni joni goto fof ɓantan fina tawa muɗum sabu wona ɗum fof woni ko woɗi wona ɗum fof woni boni feso en lombunuri en ɓamunuri ɗum woni so en kurtunuri kurtugoji waɗi en ɗan waɗa goto fof tiyiɗa e fina tawa muɗum sabu debbo kay wala needino to yeeyi fof ne'ete sara ma ne'e sa heeɓi ɓikkoye ma gorko ma ne'e sa yeehi a heeɓi ɓikkoye ko ne'e nden debbo kay wala ɗo darino to yeeyi fuɗu kañum kay na wawi ne'ede debbo est trop flexible to yeeyi fuu o mahete to yeeyi fuu o mahete no maha du nde maha fo o mahata fa wooɗa sabu sa jaɓi to gorko ma ko gorko ma woni fuu a yoppa ko yiɗi tan gollata nde ƴoota to sara maɓe ɗum waɗatake gano mais ɗum woni ko watte to moɗon to ka a yoppan ko saraɓe ko fuu wara to worɓemaɓe ɓanta ɗum voilà joni ko mbawɗa haalande sukaɓe hande ɓe hono no mbiɗoɗan ni génération 21 par ce que minen kam fuu mi génération ɗum wimi onon génération rasta génération joniɓe ɓen hani hettinade mawɗo ana weli sanne onon hande oɗon wawi ɓamude tintargal ƴewtoɗon hoɗum mawɓe haali keña hoɗum mawɓe waɗanno keña hoɗum saabi eɓe juuti balɗe fii hoɗum saabi de so kamɓe ɓe jibini saraɓe amen ɓe tawi baasi waɗay de enen hoɗum saabi en waɗay ɗum sabu de on hokkama ko anda de yiɗuɗon ɗum sona yiɗon ko ɓe halnata on ko faamo golliron ko mawɓe haalata ko so waɗi noon tan santan sona ɗum kay ɗum woɗɗoykende ɗum woɗɗoykende badina joni tanti Oumou Sankare yontere nde yo yontere hertanande e banggal wartirgol jam e deƴere ɗum woni ko wiyete e kasen réconciliation semaine de la réconciliation joni a pullo aɗa tawe to fulɓe tawete hande ka fuu so wiyama fulɓe tawtodira a tawe e nokku muɗum en ko mbawɗa haalande fulɓe aduna o fof fulɓe Mali o yalla fa han jam o ana warta e leydi meɗen alhamdulillahi wiide tan goto wawa pullo tan wawa bamranke tan wawa kaaɗo tan wawa enen woni ko jaɓata de wi'e arande no worruɗen ni no ɓooyiri fuu enen wondata wona enen maydata du enen gurdi enen maydata so en faami ɗum tan ɓeyde muñal e sawrare ɓeyde muñal e sawrare so en muñinuri e andi enen wurdata enen maydata tan miɗo miila goɗɗo wawa sendude en sabu de ɗum finɗen tawɗen du ɗum ɗum woyo fina tawa men no sabu ɗo tawɗa wuro fuu saare ɓatti aɗan nde kaalisi waray nde wona a naɓan kosam maɗa tan wattita e gawri noon ni immira non woni fina tawa meɗen jaɓunure pati jambunure
haybunuren pati halkunuren halde kawre yalla eɗe yiita ko nafata en joni konngol ma sakitere dow e nehare ko mbawɗa haalande saraɓe saraɓe me e sakiraɓe meɗen tinnoɗe e entude sukaɓe pati ente enen tan goto wawa entude sukana no enturɗa suka ma fo a tawanta kan lemma o wana noon wurri nden no suudu baba fo hani entude suka yalla suka ana wooɗa no yirruɗen ni sabu an hakkille maɗa e hakkille am mi wona gooto hakkille oto e hakkille mani wona gooto so ɗum fu ɗum rentinama tan gotel manguel woni ko suɓete so suka o ne'irama noon tan o bonota fi walla o wawa bonde ka so Benjamin Papou joli bijou e sa waɗi o ɓeyde ɓiɗɗo kay yo ɓiɗɗan yitere so ɗum kay pullo tiliken sa wayi o kange kay ana ƴooto naawide nden no sa waɗi o kange ni sa allahu o tedda taƴirɗo wonɓe jiɗɗa salminde hannde wallahi miɗo yiɗi salminde pulako fuu ɗo woni miɗo yiɗi salminde leñol fuu ɗo woni ɓama pullo yaade bamaranke warda kaaɓa wala fuu mo yoppumi tinnoɗen tiiɗunuren tilsunuren yalla eɗen maha ko woodi pati jaɓe jambede woni hoɗum hollede ko anda sa hollama ko anda sa wi ɗum ana woodi a jambama na hono nden ɗum ñaagotomi yimɓe men fuu tawi mi yeggita e walde am fina tawa seeno e dow teddengal hooreɓe muɗum worɓe e rewɓe porte parole en fuu won e amen ɗoni nantinoɓe baale mi salmini dow suudu baba fuu onon yimɓe holloɓe hokkoɓe amen kongi yalla meɗen maha goɗɗum janggo minen kay ɓe mawɓe no mawɗen e maayowo ɓooyata nden Allah hokku on yakewere muɗum e kongi lobbi arde noon miraɓe moɗon yalla kamɓe pati ɓe naata dow ko wonɗon hande ko Allah niwnu Allah hokku kawral Allah moƴƴin leydi men ndi janjere e jaleɗe e yirwere naatu Mali e manggal muɗum accon hakke fuu wala bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum wonno émission mon kalden hannde jaɓuɗo notude kasen noddago Pinal TV woni kanko tanti Oumou SANKARE nden no min jootimo sanne hannde kasen komo jaɓi notade noddago Pinal TV ɗo kay nden no min du mi salmini on mi jooti on mi juuri on to gonɗon fuu ley aduna o fa han jokke ƴewɗe Pinal TV assalamu aleykum lanɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaɓi amina